alo kaw an woni kuɗaɗo nafi karmuɗo an aɗa woni bureau ma hay arde ƴewde galle ma meta anda galle ma fusi meta anda won garnoɗo on fusi galle ma ko nayeje goto tan woni cumciɓɓa leydi woni rastaji morle ne mema leydi cikkata ko domoda jorɗe ala fof ko haalan wiyan ka borom telen tan telende mawde foppande karite ñam fof gananda hoore ma o wiyana sellani ka ñawɗo eyi ka felinde koyngal tan ka teppere galongal tan ko mbiɗa ko wala hawla wala quwwata illa billah an hunuk ma ko bonka meeɗa addude jaam ko woni hey gallam nan fusa ha non hono kam bonani ko garɗo fusde galle ma on boni saɗa wawi gara galle ma fuside aɗa yiɗi kalisa mayɗa wona modu ni tan woyi saɗa wawi gara galle ma fusi kay wala hawla wala quwwata joni mi ara Allah dandame bone kalis ijam kaw an ana sellani ko wallahi jongandum an ko cugleto sel funtadma no mbaɗa mawnude hoore ni fof mbeɗa sikka ko ñitte gontir toon an kam micca mbeɗa sikka ala hoore ala laaci walla muynan kosam kandi he ƴeew so tawi cukalede bonanede ko an woni hoore aɗa huccite gorko mawɗo kilifade joom telede mbiya ɗum galle mum fusi an noon mami lojje ma tan de koka kam jaam an e nde hinere le faɗo nano umaɗon ƴa yo mbabba fette